en jaarnima dennangal yeeɓiyankoɓe jewte men gande men ɓaleɓe e dennangal almuɓe ɓe ganduɗa ina caɓoɓen hen e kala saaha ɗo noon on jii ko heewi ɗomin ndewi koye ladde yoolo mbewe min goni eɓe gonde musidɗo men miñi men denɗi men ceerno Seif Sow mo cuuɗi meɗen Jolof mo jannoɗen e ayawoji goɗɗi kewɗi tawi koɗi ɓiɓɓe fulɓe ngala hen walla tawa jogaki kono omo yeeɓe hen no feewi ko ngolɗo noon Allah hoddi yo ara mbaddene makko yewtere wonde suka hatta wonde mawɗo so gandi hisi ko nge moƴƴi jalta hen nanalla men e makko hay sen gollodani e makko ko nanalla moƴƴo ko nanalla pewɗo goo ko Hafiz Qur'ana jaɓɗo janggude no foti jangguede nde reyɗo foti rewde ɗo ɓeydi gande goɗɗe caggal ko tawe galle bamum hutori ɗum yeehi kadi woni windi yanke ha windi kono wona kamilaji ɗiɗi to banggue Alqur'ana o ɗum firti ko jomum jaaɓi janggude tampani ɗum kono kadi no mbinoɗen nane corona ko tiiɗani gande men ɗe o woppani ɗe o jaaɓi janggude no foti jangguede ni gam salade gandal ngal majja noon denɗi ceerno Seif Sow ko wadde fof calmina e yeeɓiyankoɓe gande ɓaleɓe e Pindi TV. alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kulli makan ɓeyda dande noon mbiɗon gonnen koye ladde waɗi hennusu mala si ɓe joɓe wiya ko mata waw sarata rifaq illa alkaabati wa fadala fi lbarri walbahr wa jaala ummata sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ahla almarati fi kulli alam ثم صلاة وسلام على المصطفى رسول الحبيب الحاشمي القريشي المكي المدني وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا caggal jettuɗen Allah julden e sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓurnaɗo windere fernoɗo makka yehi Madinatul Munawwara en calmani dendagal aduna o fof no didorno tengti hen halifaɓe men diine halifaɓe men aada en calmani mawɓe men saabu koɓe ko ɗo gacci hay batte bonani hen eyyi saabu so tawi en mbawi wurde enen fulɓe taw heɗen kula mbawen wurde e tranquillité mbawen wurde e jaam ma taw ko mawɓe men gaccini men ko kutorɗen ɗum addani men wurde e dow jaam ɗum addani men dañɗen kadine dañal men daɗi kadine waddi hen kisal kadine Abou Samba Diop mi salminima no fewi kadine mi juurimama mi weltima kadine e jiidugol meɗen taw meɗen andi han sen jiidini ko nafoore tan yaltat hen jarama yaltat hen kamoƴo Seydi Sow jogui caméra ko Mansour Sow lolɗo ceerdo haade men arde ɓuwano ko gonga a haali joni onon sukaɓe saliɓe o ganduɗe e majjum gonne ko lekki sa honima jiyata ko sabbundu ko heewi no haale sabbundu ko kalantamin e sabbundu to banggue gande men fina tawa e hande sabbudu caggalal fulɓe ɓe no ɓe sabbudu caggalal ene heewi fayida bawɗo hen won sande saabu sondu fewni ɗum ko waɗi ɗum suuru muɗum suurare ko hen yaltata yaha boowal ɗaɓɓa ñamde addana ɓiɓɓe muɗum cuuro eyyi sabbude caggalal ene wawi fewnede waɗe haɗa uro pour an commerçant o daña yimɓe jeeyowo an jeeyowo o sabbude caggalal kadine ene wawi fewnede moƴƴine banggal suurade ɓesgu e nder galle sabu ɓesgu so suuraki moƴƴani eyyi sabbude caggalal ene fewne pour ɓesgu ndenta jogo ɓiɗɗo gonɗo caggal leydi ene yalta ene yara sangara ene yalta ene waɗa goɗɗum e goɗɗum taw ɗum welani no wujje ɗum haɗa wawi jaafo konngol ngol haɗa wawi wallede hen to batte sabbude caggalal fewnenɗa e duwaw mo ganduɗa o ɗum foof ɗum tawatama hen ma ɓesgu ma suuro maɓe ma nanan kala ko kalanɗa ɗumen maɓe mbaɗ kadine maɓe keɓ saabu sabbude caggalal ɓalwani ina ranwi teki ko kalɗa e muccite ko kalɗa hen ko gandal danewal te minen kadi awoɓe amin kuuto mucciteki an to banggue wittoji ma denɗi to banggue wittoji ma holko mbawɗa famnude men e ko wiyete ko hono ko mucciteki mbaki ni muccitoki ina heewi fayidaji sande gonɗe e nder muccitoki saabu muccitoki ina heewi façon ngaji no waɗirte eno liggorte ɗum muccitoki no heewi hen muccitoki haɗa ara muccitoki taw ko muccitoki saare hollorde putki e saare hollorde eyyi eyyi haɗa ara e muccitoki wonki e dow wande
muccitoki e dow waande haɗa ara muccitoki wonki e laabi ɗiɗi ceertuɗi laabi ceertuɗi boli ceertuɗi e boli ceertuɗi haɗa ara e muccitoki tawa ene ɓaggadiri e lekki wokki wokki takkude mum eyyi hen mucciteki fofof ene woodi ko yahata kala hen muccitoki ene woodi ko yahata so tawi ko muccitoki wonke saare holdorde yahata ko neɗɗo o mo ganduɗa o ɗo ɗo liggoto koko heewi yimɓe tan heewi yimɓe tawa kam wona neɗɗo mo ganduɗa o ko joom hoodere e nder ɓen yimɓe ardo ɗumen ko kino liggoyante eyyi ene woodi muccitoki wonki e dow waande kin ɗon ko neɗɗo mo ganduɗa o ari finci nokku muɗum siko place muɗum it hay goto siwa andum yiɗi o yiɗa pour yo ande on ko kin motteki liggoyante ko yimɓe ganda ɗo woni nga e makko eyyi ene woodi muccitoki kadi ne wonki e dow lawol ene liggere neɗɗo jeɗɗo dañ marché hunde manam état o neni tottire marché naggam an ingénieur o jiɗamo hebde jiɗamo hebde fone ko passation de marché siɓe pondirta ko aɗa jogui projet laamu yalti ɗi hebde hen kin ko ɗum liggote eyyi ɗum ko liggote walla jiiɗa an hoorema immade e nokku jaaha nokku mana immade e place tokoso mo gonɗoɗa o ɓeydoɗa eyyi nden ɗum foof muccitoki dal ene heewi ene woodi no ɗaɓɓirte ene woodi sa ɗum yiilo hono mbata e hono jahirta e hoko nawata muccitoki ene woodi yettode leƴƴe dal ene heewi fayida gonɗo hen mbimami ko lekki enen goni ɓe ganda lekki saabu touba ko ene etta lekki moƴƴinaki rewna ɗum e laboratoire nahna ɗum e nder pharmacie jaaha hôpital docteur o raara hoorema muusa windanma ordonnance jaaha cooda ngooɓa ceɓora enen fulɓe noon en ngala on moyen eɗen dañɗen ko gande men taneɓe men etta lekki natda e nder leket walla jatoɗa lekki salali mouhammed walali mouhammad naggam e naggam colli ndiwi juuro ka colli konon daw ɓoto abou sabou diop kam woni malayka wuura kam woni jidneji ladde ñife gueta mon ɗaɗon yewta ko ɗin programme uji jatuji ɗin ɗum arabe wiyata ilmul muhtabariya ko ɗum fulɓe kutorto waɗa kala ko yiɗi wadde tubako o noon eto ɗum nan ɗum e laboratoire enen ɓe ngala laboratoire enen joguiɗen ko mawɓe men goni laboratoire uji meɗen leƴƴe ko poɗi fayida ala ko lekki hori lekki ne wawi tawde neɗɗo mo ganduɗa o wawa dañde hay hunde wona kayit muɗum wona jawdi muɗum wona kalis wona hay ndega lekki etto on neɗɗo watta ɗum lamɗo ayi no neɗɗo sakkorto nder less lekki daña ɓuɓri ko noon lotorta lekki daña ɓuɓri namdal saabu min mi andanamo no fewi ko nanal wonno hakkude meɗen kono komi jawo Jolof e komi jawo e Saloum he won musidɗo goto wi won kilifa goto men no ƴettudema nawma goye mumen walla neliya nde yima nde yawi wi wona oɗo sohluno caggal muɗum bandu men jaggi ɗum mbawde ɗum gollodirɗon yii ko ɓuuri ko yiyatno ko ñande garɗa jamma neɗɗo o yiima wi wona o cikkanomi holno ɗum wayema on jamma eyyi wayi no wayi am tan ko majjuɗo ni saabu Allah gollodirta ko kurko eyyi waɗi jimowo goto wiide fa kullu man badara waqta sihari ilal huda istaraha waqta al kibari wi ko janggo jaam sa woni mawɗo gona mawɗo barkinɗo ayi ɓe weliyaɓe ɓe nanata serenɓe men ɓe kala mo jiiɗa ina ɗo moƴƴi nde woni korko nde moƴƴi nde woni korko nde l'islam sukki ɗum sohli ɗum nde woni korko nde gandal sohli ɗum kala ko jiiɗa aduna ko cukago wawi wadde hono ɗum ngo ceernugo yimɓe ɓe gonata heɓe du'anno yimɓe ɗum ko korko wawi ɗum eyyi wadde ande ɗum ndo ettanima ɗum mettanimi saabu meɗen anduno somin golladiri tan hanti o nattat yawde nde goldirɗon nde hoko refti hen fof c'est bon haɗa andi annabi sallallahu alayhi wa sallam ari Allah anneli ɗum ko ene woni korko en mbadde oɗo korko saftini amen hoyni amen no nodda ina yenna Allahji amen de haɗani mission omo yiɗno yawtin mo yawti Allah jogui gueɗal muɗum o waɗata gueɗal ngal ko ɗo wela ɗo ɗo weeli ɗum ɗo eɗo wela ɗo ɗon waɗata gueɗal muɗum kam Allah subhanahu wa taala ko kona ɗum ko to diwan Casamance mi nani waddama toon haareji mawɗi caggal nde garɗa tawɗa nayyi fulɓe ne kona yimɓe ne ɓuuri ɗumen doole duppi cuuɗi mumen jeeyi ɗumen gandal woodi ko mbaɗanɗa ɗumen ko mbaɗanɗa ɗumen ko rutti haaji ɗon jokkodiri holto jangguɗa ngal gandal
e Sinthiou Ama Samba wonno Casamance na mede salmen ɗumen a parentage sabu ene woodi fulɓe hoɗɓe toon ngam men dan wongo eyi ene woodi fulɓe hoɗɓe toon e nder yimɓe e nder leƴƴi goɗɗi toujours heɓe jeeye doole e batte gandal ɗum tagi saaha fof mi wiye Sénégal sahaaji mbadde Mali walla Casamance walla naggam esi o Jolof o Kooya o Kooya ko woni ko heen gandal ndiguɗo ɗum woni e nder Afrique walla o yantalo walla Fouta amen min kam min goppi gande amen min goppinama ha laaɓi wiyama na haami min batti dogde emin jilo leyɗele goɗɗe ko woni ko nde ladde ko mawɓe meɗen jogui ko Ceerno Abou jogui ɗum e nder Afrique on ala eyi aɗa haalno Casamance holno kebloɗa nden ha dañɗo kalɗa inde wongo joni eyyi hunde nde kam ko noon tan wayi haɗa nde wona heɗum foof haalate eyyi kono yo goyi men hare weeɓani simtu eyyi e so noon ɓe jawino kam ɓe jawino heɓene e so noon woodi koɓe jii haalde hoore mum weeɓani haalde hoore mum weeɓani neɗɗo haalata hoore mum so ɗum surtout sa haɓama neɗɗo ha mbawɗa ɗum sa haali o ata ka a damorto ɗum Allah yaltina barke o gonɗo hen iyasu billahi o ussila ma fi suduri kala mo fii becce tan sa renaki jaaha lesdi heewi liggotoɓe yiɗɓe jawdi ko gollal mumen a yoɓat tan mbaɗanma kono gondaka leñol gondaka pulago waɓene ma ina mbaɗa so tawi fulɓe ne tooña mbaɗa jawdi mumen hen so tawi ko laamu jaltin so ñawdal men mbaɗa tawa namnaki hay batte ɗum koye galle bama jangguɗa ɗum walla ko an tan ko kiramma way noon ko galle babam janggumi ɗum haɗa andi fulɓe joni tan laamu wattinar galleji fulɓe eyyi idan fulɓe heɓe mbaɗatno ñawdoje e nder galleji mumen ha laamu natata nder galleji mumen fulɓe ko joni cuusi laamu ɗum tagi hay fulɓe heeɓe toon esi ɗumin seeɗa sabu ɓe jawani hay janggoy sabu ɓe gumana ɗin programme uji surtout batte laamu ɗin haareji noon ha foof nani e nder cuuɗi men eyyi to banggue ƴeewle mboɗo andi yewte men nde woɗɗoyi technicien wenane yewte nde woɗɗoyi to banggue ƴeewle ina keewi no feewi no feewi no feewi haajuji ɓurɗi mawnude dañƴa hen wuule ɗi nde ɗi gadda e ma nde kutoɗa ko ƴeewgal to banggue lassa gwana walla kutoɗa koto banggue ɓulli ramli e ko nandi hen haɗa andi ƴeewle ko ɗiɗi tan ha tati ɗum ko liste gar kulɗo Allah dewowo Allah janggowo Alqur'an wawi ɗum ɗum ko ramle jannguɗo jeeyi ko dame tan ɗum ko ƴeewgal lesdi ko toɓɓe annabi Idris adduno handon ɗen ɗum enen mawɓe enen fulɓe toɓɓa gisani darna gisani kalna jomum haaju mum tawa ko woni ko hen ittatako kalna ɗum ko yewti ko eko wurata ko joni eko aroyta ko taw ndiga koye ittoto hen kalna ɗum hono waɗata ha yalta hen ɗum woni neɗɗo noon kam a wawa ɗum duwana si wona a ƴeewnat ɗum isi min ɓuurmi heew waɗ ko toɓɓere lesdi nde hande ko taki neɗɗo winda ko lesdi ko lesdi ñamata ko lesdi yarata ko lesdi yahata si maayi ko lesdi ruptoto sa ɗum yiiɗi ƴeewan tan ƴeewan ɗum lesdi jagga ɗum lesdi yeeɓiyankoɓe Pindi TV gonɗen koye dawal men cakkital ceerno ɗo de ɗo jooɗen ko ɗo beyɗi e baali ɗi jarno nane ko ɗo kadi baaɗi ɗi tellino nane ko ɗo kadi nayi ɗi telloto en gari ɗo e wendu he wonko cifinɗa e wendu ndu wonko ɓoy sifede e wendu ndu to banggue golle heƴata yewtere wotere kono wonko mbaɗɗa ɗo joni ko ndendinɗa ɗo ko hol kañum e holko ɗum nafata eyyi haɗa andi hunde foof yo jar ɗum gandal ha yo jar ɗum saabu sa yi mawɓe men ɓe mbawno hutorade waɗi gande koɓe honnoɓe ladde ha paari ɓe cawrini gandal ɓe kodde nder ladde ɓe gandi ladde nde ɓe coftani gandal saabu en wendu heedi men keeci ndiyam ala ko ala hen Allah wima ko wa ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayyin afala yu'minun ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayyin afala yu'minun joyno heɗen pewnanno lotngal gotngal ɗum ko humuji e ñojjuloji si neɗɗo humama ñoƴƴina ligga waɗa ko woni foof e aduna muɗum horti dañ sokki on garamuji mum foof jakki ko ndi ɗum ɗo ɗownante goɗo fello si fewnana a zéro artata programme uji mum foof newoto kala ko yiiɗi aduna o dañat ɗum noon ceerno no mbiɗen ni nanen kalin haala guiye koyno guiye mucciteki kamɓe kewɗe guiyeɗe ne ko jaara koɗe nafata eyyi ɗeɗo guiyeɗe Allah holluma an ko 130 woni ɗo ɗum ko limore haade Badar enen fof en ganno Badar kam enen mbawno enen julɓe ɗum ɗo si ɗum yani
si neɗɗo yani heɗum gaaño si ɗum yani e neɗɗo ɗum gaaño wadde ɗum ça veut dire que an o kuutorto ɗum kala ko wondoma ittu kala ko wondoma e daɓari ma ittu kadin tawi ko musulay sa ɗum lootima ndiga ko neɗɗo wawi ma hay so tawi ka jeɗɗo suuɗade sa lootima ɗum cuuɗo hay goto wontama yi a jarama haɗa wawi rew hakkude aéroport jahbole jaalalma a jarama ɗo famnima ko kamɓe kewɗe goni hen kamɓe ɗe fof so limoyama on temetere ko nande ko fawi ko woni hen to banggue ngal ɗo lool ngal hol balɗe foti lootte holko ngal woɗi hade mi uddude yettande eyyi ngal ɗo loot ngal ɓuuri heew ngal lootete ko lawol gotol lawol gotol ngal ɓuuri heew lootede sa lottima tan gasi noon ceerno Cherif Sow yewta nde waɗi fayida Allah jarama a haalni min komin gandano holli min ko heewi kono noon haade lampa kani ina jooɗi lampa no hutano ko ɓooyi joni natti hutade kañum ko hutorto e golle men joni eyi haɗa andi lampo joni hutorto e golle meɗen ko guila adana mawɓe ɓe baddiretno lampo e lootle men a waɗi lootle ko ɗum lootle dañal surtout bani lampo fa guila ko ɓooyi wondo kaɗo lampo ko Allah holluma ko ƴewirte ko lotgal alkulle jawdi eyyi joni comme han haɗa ƴeewo e lekki alkulle jawdi ha ɗum lewora lewru ndu sin tolnima balɗe 15 mbaɗa comci ma ɓurɗi kuɓɓa lamtoɓa jokkoɗa jonggo ma jaaha ɗaɓɓe yaha condi lekki ki sa ɗaɓɓi lekki ki ha parɗa sikki fewnama kuɓɓa lampo mbaɗa nder comme no lampo huɓɓiri ni noon jomum huɓɓirte to noon jomum huɓɓirte kala ko jiiɗa tan ko teskoyoɗa a jarama ceerno Cherif Sow haalama waɗi fayida yiyama ha heewi e holko ngol battanotoɗa famde bandiraɓe yeeɓoɓe Ayaw Pinde TV joni haɗa andi ɗum ɗo kadi ko lotgal mangal surtout yatin gonɗo ɗo Hawatin Souleymane gombay cubal no suuɗu memde ene suutu memde ɗum ngo lotgal mangal ayi ɗum nene ayi ɗum ɗo aɗi Hawatin Souleymane ko jeeɗiɗi yeeɓiyankoɓe Pinde TV ene wayno ko ɗum woni komin gaddanno on hannde o e musidɗo men ceerno Cherif Sow sukata banggue duuɓi mawɗo banggue haqqille on jii ko waɗi ko heddi ko heewi ha heewi ko maynoɗa bandiraɓe eyyi affaire o ko heddi ko ina heewi ha no feewi mimi affaire o ko heddi ko ina heewi ha no feewi fayɗo fof kejjata e bame lekki woto ko yimɓe heeɓe hen mbawi daroɓe lay hen ɗo ha ɓawa janggo jarama noon en uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah